ma jiide Aïda. an kurani jiran affaire anniversaire amo Non, un jour que j'étais à l'anniversaire. baba mbi place fi sodi fof Ah bon? fof Eh, ɗo joni to no tottiyam 100 000 pour mbiya place badjo mi soda affaire comci mira o? ɗum ne ɓuuri place badjo comci ensemble dariɗi mbaɗen so ɓorni ɗum anniversaire am tan kadel fusat La ilaha illallah, wallahi mi yani haydara. Mais place parce que ko jigi ko machallah. machallah te serani Ah bon? en jooɗi kay jooɗi mbaɗi classe D'accord. joni jinnomi sa dañi temps Mhm. mbawa ɗoftude mi toon D'accord, moi ça ay problème bon. mi sooda toon affaire comci Inshallah rabbi. Ɗum ko mari wona? anniversaire am le 23 janvier ɗen mbayat le 20 Et le 20 inshallah. d'accord Eh, mbaɗon fanma beaucoup d'accord, moi ça problème sur merci. merci a jarama siri yu moom sira ba moom dara du yomb waaw Du yomb moom. ok Allez, porte-toi bien. merci Ajartanaam la fii. jarama dara weeɓata so allah jaaɓi fuɗɗiɗama tammude allo Allô? Oui, Marie, ça va? oui ça va Eva Ça va très ça va alhamdulillah Oui, man la. wallahi mbiɗum ɗo jom weeli mataw famat tan Ah, ma jiiɗi. ayi ko dowruji tan ɗum woni probléme o Jono oppiyam, halal. mi guey mopparama ko dañi ko mbo ɗottimo Ayi, nandi sira. sir ala meeɗan nandemo wallahi joni sa min kaldi téléphone woni affaire anniversaire makko o wi bammo hono hokkima kalis wonde yomin jami ɗoftamo soodiya comci kono min sikka so tawi mami ɗoftumo sir en heewi fa o wi mi ɗoftum place badjo Ko teeɗo fani? par ce que sir a famat tan sir en heewi faaro ha ɓurti woyno anda yimɓe ɓeni ko haañimo ko tan o andi kadi a majjani sir konko bammo hono hokkamo gayani min ala ko jogui mbo rewede sir tan no bamguel muɗum ni Ka ɗum o min rek ɗum ko waɗat fof. eyi ko gonga de allah woni goto de Mais ça va nag, comment c'est ka? ça va wallahi mbiɗa selli mi yewni Wallahi min ɓuri yewna. an joni acci hemde Ah, ɓuran ɗore. An ko daño ko? hollum en Min siri ko dañi ƴamaɗo nana o ko kaali. Polo. i ode so wiyama ko kalis Ko kuma ko ha? Mhm. Min heɓama jon haalis. o so wiyama noon ke yiddinaki mata yiyani sira an Min sa jumbo an haydate. min ɗum haaɗimi rewde makko andi wiyama ɗoftum de ɗum haaɗimi yaadude makko Min somi yaade makko tan. Ko kanko randate min mi gata. ko ɗum haaɗi hemi yaade kono allah ko moƴƴo enen aussi kadi en mbiyen alhamdulillahi tan Ha hay. No yeyma waɗa ɗum selli. Woyri nan. wallahi omo selli omo e jam watta probléme ay ko dowruji kiwre mais ala probléme même sangi solo jeeɓi o haala haydara mama ar solo jeeɓi e merci jarama ok ka moƴƴo merci Rota que ngoidane mai kira jovia lao
kala ɗo mbawmi wonde mi jam hote doyra kala ɗo mbawmi yaade mi jam hote doyra Waalaikum salam. Ay borom do basel ko mi dar do me ko xamado me ben dayal ci wallahi mo dañ ton ko mi jotto wona majja ko dala jotto ya jere je warsel modu dem tan ni dem tan wala ko modu badon gal dem tan ha jom do tan joda ha jodi may tawda xam ni ko mo fitta ha geynon mi geyna ay non amin way de on dara hay parce que dum non mojjane tuulen mojje muuru ko gartira hakkille ma kadi kala ko bama wanma an hakkilina mawne wona cuulen ko tirɗa hoore ma wona neni ko kala ɗum weltima c'est que pular ni wiya ɗum yam yiɗi ko laaɓa hande aɗa wawno yimɓe ɗe eɗi hamɓe ɗe hawta gasa haalande kono mbi a holliti kam hande wonde aɗa jogui amin ɗi kadi nenam jaggitam ni kiɗum beddi ko noon jaggita ni ko noon foti wonde gati fol e samba guurdi ha maayi ni so waya noon holno foti waade parce que ɗum to ɓendi ko babam tottunomam ɗum ɗo ɗum jam ɗiɗo ujunnaji tati ko emil haydara o jarama ɗum no o jarama no fewi mi yi moƴƴere makko de inchallah wallahi guila Samba yi kay ɗum ko haalande ɓe goppani waɗandi hay Samba sene wurno kañum no ni tan waɗanta weltima hen nde no fewi kadi min duwima yo Allah ɓurno ɗo hen Allah hebbin ɗum no fewi a jarama bon to ɗum ɓenni hoɗe mi yaha par ce que awol joni mi jiwi ani woodi kada toppitomo tan o wawi wiide ɗo kam hendu ɗum ko ɗiɗi goto ani woodi tawi mi mbiyammi duwani mom no fewi a jarama onon inchallah en salmini ɗon ok a jarama ɗo bekki sittuɗo ɗum so haalnoɓe de kam o moƴƴiyam no fewi ngati hay Samba sen ko ɗum ɗo waɗata Nya. Alle. Arsil. Mawɗum. Yan rumira. Yimɓe galnami. ɓe tini he. Ha? ɓe tini he. Yan ɗum ɗo kay wona ɗum ɗo yedde lebbe mona ɗum ɗo. Ay bon kay. Ha? Kono mo moƴƴi o. Sallah jalla. Anani? E ha ko mo tan. Ben o moƴƴi. O moƴƴi gat. Ça va? Ça va, Céline? Ça va bien? Oui, demain. Bismillah, ma jol. Ça va, Céline? Am na ma jire. Ay ko am na lo wudi ne ngaro en ki mamu video no. Apa ka ko wasili. Ay école ne non tan bara yeto to atina la mana le mira yeto. Ki ko ay ki no mane. An que se concentre que ni ya da. Preparación mo la. Kala ɗo mbawmi yaade
ala mi kan madama je ala gonga hande ko ɓorni burti moƴƴo ɗum tawi babiraɗo wi o ɓorni kono ɓe mbima fiwo yiiraɗi mum sir hande wona ɗiɗo timto ɓorno ko ɓuri ɗum ɗo ɓorno ɓorno kono ala ɓorno koko Allah waɗi fof dan taka gaddude ɗon layidi an kam waɗe nan ñalden ko yaade wallahi hakko ɗon tagi sawa nak a nan copinaji keddiɗi sama wallahi mbiɗa nanaɓe aɓe selli ana aɗa paari kam am i min kay baña parde le 23 tan inchallah kanel dal na wacce basé weɓata inchallah ko wi ko fof weeɓi sa sira yumum sira famum eyi princesse rek ha janggo rek inchallah mbaɗon fanma ala problème wadde mboɗem yaha a jooɗay mboɗem yaha tan ha joɗa ndena mara paɗa ɗum calmodira e mum wara joyi ɗeɓal fof wona ɓoyata kam ɓoyata ko jaltunoɗo joni joni koɗemi jonarta gonke o wino guila ɓammi digde kam ma ko hande tan Allah woddiri an kay ka goppunoɗo hen ha laaɓi wallahi mi oppani mara famat tan no yaay min aɗa wayra ɗo noon el way classe mo ni ɗum no mbatte wonde seedi ni ja joni gondi hen ay ɓetnude no mbayronɗami ha joni ko ɗon tan o école nga wonno mboɗo wayra toon tan ɗum wona sironam wallahi ko min e ɓuroy mawɗo mi mbaɗɗon jam tan oɗon celli mawɗo mi mbaɗa tampere jam tan wonaɗa selli kam mawɗo machallah mi yumma waɗi on selli no bamma on selli haɓe celli jam tan yettere Allah yaw ino jangde nde ay jangde en ɗon tan aɗa waɗa gorgorlude ay mboɗem hende tinno de inchallah tinno o tappo jaam oɗo jamono joni mo gonnen kala mo janggani bokkani donc ne tinnoɗe de inchallah de tinnoɗe ɓikkonam bandam inchallah mais min kam min jimmi mbajoɗa ko sehil ma o ɓaade ko sehil ma wajimu no feewi ɗeɗo balɗe wona école wona jimde kayeji wona haydara ko téléphone tan whatsapp tan anniversaire tan mo gasata ɗum yoɗani ala yoɗani ɓaade ko sehil ma noon jimmi ko mbajonɗa hammo anniversaire diwtani kono noon ko waɗi ɓe dani foof bamma ɓene jeeya hen o babiraɗo bonni ɓeɗo ɓiɓɓe ha boni ha boni ha boni mi anda foof min holko jogormi wadde ɓeɗo ɓiɓɓe hay kongolam ɓe mbatta respecté bammaɓe han bammaɓe kalko ɓe mbi bamma wona kalko ɓe joofi ko ɗum yoɗani siranam bandam jimmi ko mbajonɗa ham oɗo ɓiɗɗo e nene ɓaade mi ko sehilma sallah jeebi mami haalam a jarama a sa hindi sanno yumma mawna sallah sanni jeebi bamma jarama mappo mon jewton gonɗi anniversaire no moƴƴi ha may kono a waddat hen jangde kadi ko hen jeeya a waddat hen tan mi salminima jarama mboɗem yaha jarama mamad ko mbiɗa o a jarama lusna fa haɗero balle sala boutique Safiatou Niane KB boutique Patam Lamo gusuɗo caɗele lawol jolgo Dakar walla Wourossogui. Quelle femme battante. Boutique Safiatou Niane amna bépp matériel électronique télévision et accessoires téléphone MP3 et Bluetooth kono kadi ma tawɗon comci mawɓe suka téléphone 77 559 71 59 77 461 34 14 wona haynuko ko ɗo ete e kanel legal celol goɗɗani juma celol.
ma balingeer la ko jëm ma sambay ko sambay de ngay doy ba muy dunday